Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare, no min mbino ene gardini men ni, habaruji men gueɗɗen ko toon to États-Unis. Ɗum noon ko adi tafo d'abord ene wayno ko jamma hanki pellodiral waɗi toon to Birmingham. Ɗum noon ko to Birmingham ene wayno ko yimɓe wonnoɓe yahannoɓe lawol, finalement jalta e oto men hedde 11 heures jamma no ɓe mbi, ene jogui petelaji ko gone fellude. Nde ɓe pelli nde wiyama ɓe mbaɗi yimɓe nayo, e ɓeɗon yimɓe nayo ene jeeya hen hawnaki moɓe jinno warde o, ɓe mbaɗi ɗumen. Ɓeɗon yimɓe waraɓe noon ene wayno ko yimɓe tato taw, yimɓe tato tan, ko yimɓe tato tan ene wayno kaala hen hol kañumen. Hen goto wiyete ko Anitra Holman, yarata ko duuɓi 21, goto wiyete Taj Bouquet, yarata ko duuɓi 28, goɗɗo wiyete ko Carlos McCain, yarata ko duuɓi 27. Nayo ɓo noon ene wayno ɓe kalanta hol kañum, ɓe goni ko ƴewde, wadde ƴewde identifié ɗum. E tugnade kadi e police Birmingham no haaliri, hono kamɓe, ɓeɗo felluɓe, hay sinno ɓe jiitaka tawa hande, ene wayno ko hawnaki won joɓɗoɓe, won yoɓe mbarra, goto e ɓeɗo waraɓe, pour ɗum waɗi noon ko ɓe pelli heddiɓe tato, heddiɓe ɗiɗo, tato heddiɓe ɓe fof ene wayno ko hawnaki ko kañumen ko coïncidence tan kawri hen. Ɗum noon ko to police mo Alabama, Birmingham tan woni koto Alabama, ɓe goni ko yiilade hande pour hono ɓeɗo yimɓe warɓe, felluɓe hanki jamma hedde 11 heures jamma. Ɗum noon ene wayno ko yimɓe nayo maayi hen, hakke 17 neɗɗo maayi e gañima hen. Donc eɓene continue yiilade oɗo saha joni. Tugnade no ɓe kaldi, ɓe mbi wonde ko sibabunde, ɓe ganda taw holto ɓen jeeyi. Eɓe mbi, ɓe mbawi rendinde hen, ɓe mbawi rendinde, ɓe mbawi wallodirde oɗo saha joni ɓe ballodirta koye FBI, e ɗum ɗo ji agence uji local uji gonɗi toon to Alabama. E tugnade habaruji gumiɗi toon to Maison Blanche, hono kamɓe White, Maison Blanche ɓe mbi wonde ko maɓe jantini hen kamɓe ne, doole maɓɓe, ɗum noon ko ñagade FBI, mo fédéral pour yo wallu ƴewde hol ɓeɗo en waɗɓe ndeɗo bonande. Ɗum noon kadi ko pellugol kadi ene wayno ko toon kadi to Florida, hono kanko Donald Trump, neɗɗo tumunoɗo wonde ko yinnoɗo fellude mo, ene wayno ko procureur gonɗo toon to Florida kadi ko hawri hen kadi coïncidence, kañum hoore mum jeeya ko toon to Haiti. Donc siftinde tan yimɓeɓe ene wayno ko e débat makko ñanden, kanko Donald Trump o haalino haaluji bonɗi ko fati e Haiti naaɓe. Kono ene wayno oɗo saaha joni ɗo ɓe goni ɗo, gardiɗo pour enquête, hono neɗɗo jinnoɗo warde mo kanko Donald Trump o, kañum hoore mum ko Haiti naajo. Donc ene wayno ɓen goni koye enquête oɗo saaha joni ƴewde holko woni sababuji kanko oɗo en o jogui anniye, pour yidde yande walla warde Donald Trump, ko wawi wonde foof. Donc ɗon woni ɗo ɓe jarata oɗo saaha joni. Hande toon to États-Unis, ene wayno ko tugnade habaruji gumiɗi toon to Washington, hono kanko, gardiɗo suudu représentative hono Mike Johnson. Mike Johnson e wayno wawi yaltinde hande addude proposition. Ɗum noon proposition ko pour wadde, continde wallude hono laamu ngu, continde wallude hono laamu États-Unis pour wasde, uddude dame muɗum. Ene wayno ko so tawi ɓe dañano budget pour wawde, wodde ko fate en budget mo laamu fédéral, gouvernement fédéral hutorto. Ɗum noon ko adi lewru septembre de mars, ene wayno ko gouvernement o koko jogorno uddude. Kono noon e tugnade kadi e ko fama joni hono kanko Mike Johnson, kanko gardiɗo suudu représentant kon gonɗo speaker, o wi wonde oɗo saaha joni o ƴefti proposition bawɗo wallude ɓe, continde, budget mo ganduɗa temporairement kene wawi wallude ha mois de 20 ñande, ha ñande 20 lewru, décembre, taw gouvernement o ne wawi continde taw uddani. Ɗum ɗon noon ne wayno ko ari kadi ko caggal kanko Mike Johnson, ɗum noon caggal, ɗum ɗo fof ari ko caggal ñande alarba ɓennuɗo o. Ɗum ɗo fof kadi ko caggal ñande alarba ɓennuɗo o, hono kamɓe républicain ji nde ɓe donki nanodirde, e kadi nde ɓe donki dañde yimɓe kene woota pour ko fate en budget mo mbiyata 6 mois, pour wallude gouvernement continde. Par ce que e nder oɗon budget mo ɓe gadduno ene waɗi hen ko mbiyata Save Act, ɗum noon ko loi mo kanko Donald Trump on propose pour wiide wonde ko kamɓe républicain ji yoɓe mbadda loi pour kene haɗa kala ko wiyete en yimɓe, immigré ji ɓe ngala kayitaji wodde e woteji fédéral. Ɗum noon siftinde on ko hay sinno ko ɓe mbaɗi oɗon proposition. To États-Unis ne wayno ko ala droit wodde, ala droit yaade, ala, hay goto ala droit wotoyde élection ngaji, taw ko surtout fédéral, taw ala kayitaji citoyen, taw wonani, taw wona kañum, taw kañum hoore mum wona citoyen leydi ndi. Donc ene wayno ɗum fof ko Donald Trump tan haaluji ɗi o haalata pour kamɓe républicain ji nde ɓe ndewa hen. Ko wawi wonde fof caggal nde ɓe donki nanodirde ñande alarba ɓennuɗo, hono kanko Mike Johnson o famni républicain ji, o wi ko wonde oɗo saha joni républicain ji ngala doole, ngala kadi ene wiye yimɓe kene mbawi wallude ɗumen, kala ko jiiɗi wotanede, pour ne gotane. Donc siftinde ɗon tan kamɓe ɓuuri démocrate en toon to suudu représentant ji ko yimɓe ɗiɗo. Ɗum noon ko ɗum waɗi ene wayno ko kanko Mike Johnson o rutti o waɗi proposition kam au moins ko mbiyata, donc ɓe mbiyata continuing resolution, ɗum noon ko CR, ene wayno ko oɗon continuing CR mo ɓe ƴefti, CR mo ɓe ƴefti ene wayno ko ma nawu, ma wallu gouvernement o dog, ma wallu gouvernement o liggade ha yetto ñande 20 e lewru décembre. Siftinde ɗon tan ko 20 lewru décembre hawrata ko woteji ɓenni. Donc andite oɗon saha joni, est ce que kamɓe républicain ji ɓe continue jogade majorité toon to suudu représentant ji walla démocrate en kefti ɗum. Ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo plan ko ɓe gaddi ene waɗi kene wona 230 millions, taw ko 230 millions ɗi, ko wallude surtout service secret mo États-Unis. Service secret kañum gardata ko wayno président ji e galleji mum, e surtout e gueɗe ɗe ganduɗa parti e gouvernement fédéral, pour wallude ɗum beele ne yaara yesso. Donc ene wayno ko caggal nde kanko Mike Johnson nde waɗi ɗum nde, hono kanko, cukko makko démocrate biyeteɗo Jeffrey Hakims Jeffrey, kañum hoore mum e kañum kadi gardiɗo suudu sénateur uji taw ko démocrate on biyeteɗo Chuck Schumer, kamɓe koye ɓe mbawi yettude Mike Johnson pour cuusal muɗum e jambragal mum e kadi wawde yettude kadi hono kamɓe sénateur uji e député ji démocrate e républicain ji fof wawɓe nanodirde, pour ɗum ɗo yo waɗ, yo nawe toon woote. Ɗe ene ɗamina noon so tawi ɓe continue yarude noon ha naki yontere aron nde maɓe nanodir pour ɗum ɗo wonta loi nawe to président mo États-Unis signé ɗum. Donc ha hande toon to États-Unis siftinde ɗon tan ko mbiyata en, donc ha hande toon to États-Unis ene wayni ko toon to New York hono Nations Unies, ɗum noon ko fedde dowlaji denduɗi, ɗum noon ko mbiyata Nations Unies, ene wayni batuji mum puɗɗima ñande aljuma nde, ɗum noon ko aljuma e asat woni batuji mabɓe e assemblée générale. Donc ko teskira hen tan ko wonande gouvernement mo États-Unis, hono kamɓe candidat ji ɗiɗi ɗi goto men fof nene ƴeewa hol ɓuura wawde jokkodirde ko fate e hohoɓe ummiɓe caggal leydi. Ko anda tan oɗo saha joni hono ko kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump fof maɓe pottoyo hono Volodymyr Zelensky. Ɗum noon Volodymyr Zelensky kañum hoore mum ko invité aɗo yo are oɗo sommet. E kadi ene wayno pottidal maɓɓe kadi ko wallude kanko Volodymyr Zelensky. Bawɗo maɓɓe laamade fof beele ne continue kala balle gummoto noon États-Unis, surtout yen balle, taw ko kadi dewoji États-Unis par walla États-Unis jeeya pour taw ummi ko no to wiyete no OTAN, beele ne wawa continue pour haare, pour wallude ɓe kamɓe Ukraine e haare nde ɓe goni oɗo saha joni contre Russie. Donc ene wayno ko caggal muɗum ene wayno ko teski, ene anda hono kanko Kamala Harris. Kamala Harris ene wayno ko ma jokkodir kañum hoore mum toon to Washington, hono gardiɗo leydi Émirat Arabe, Émirat, gardiɗo leydi ko wiyete Émirat, gardiɗo leyɗele, gardiɗo roi Émirat Arabe Uni. Donc ene ma fotte mum ñande altinde en toon to Washington. Donald Trump kañum hoore mum ene wayno ko ma jokkodire hono Premier Ministre mo Inde, ɗum noon kañum hoore mum gonɗo ɗo. Siftinde on tan ko kanko Joe Biden ene wayno ko o wawino kadi fottude toon to galle makko gonɗo toon to Delaware, o wawino fottude toon e Premier Ministre mo Inde, Premier Ministre mo Japon, e Premier Ministre kadi mo Australie. O wawi fottude mum. Ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa partuɗe en peeje maɓɓe politique général walla politique international mo ɗum kanko gouvernement Biden mo woni. Donc o wawi fottude e maɓɓe toon kadi, ene wayno ko ɓe kaali kamɓe fof jokkodiral ngal, koko fate ɓeydade titinde jokkodiral États-Unis e leyɗele aduna nde. Ɗum noon ko ɗum woni ko haala. Ko wawi wonde fof ene wayno ko Kamala Harris, kanko e Donald Trump campagne maɓɓe nani foni woni koye vitesse oɗo saha joni. Ko siftinde on tan ko ɗeɗo leyɗele jeegom. Donc siftinde on tan ko état ji ɗiɗo jeegom ko ɗi woni oɗo saha joni kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris goto maɓɓe fof yiɗi gagnade. E ɗum noon so goto maɓɓe gagnima ko ɓuuri hewde ɗiɗon état ji, surtout ko wayno Pennsylvania, ko wayno Caroline du Nord ko wayno surtout Nevada, hawnaki ma dañ wonde président. Siftinde on tan ko toon to Arizona, ene jeeya heen, kañum jogii ko 11 électeurs. Rewi heen ko Georgia jogii ko 16 électeurs. Rewi heen ko Michigan jogii ko 15 électeurs. Rewi heen ko Nevada jogii ko six. Rewi heen ko Caroline du Nord jogii ko 16. Ɓurɗo mawnude ko jogii ɗiɗo en électeur uji ko Pennsylvania. Donc, e tugnaade hannde e pooluuji ɗo njaarata, ene wayno ko toon to Caroline du Nord, ɓe puɗɗiima jeyande caɗeele seeɗa, sibabude gonnoɗo toon candidat pour yo won gouverneur, hono kanko Mark Robinson. Sibabude haalluuji jiytaaɗi omo haali ɗum gila, ɗum noon ko haalluuji gila kanko hoore makko o naataani e politique, gila kitaale 2008 haa 2011, 12. Ɗiɗon haalluuji noon haalata heen ko surtout komo woni e site uji taw ko pornographie ɗo watte noppi moɗon. Omo haala heen haalluuji kadi omo ƴetto heen ɓaleeɓe. Walla kanko hoore makko mo yettani Hitler, walla mo yettani ko faate en kalfandi pour makko, pour wiide mo so tawi kalfandi fuɗɗi toon noon, kalfandi ɓaleeɓe ittunooɓe Amérique, no ittunooɓe Afrique ngadda ɗo en. So tawi ɗum no wano fuɗɗitaade hannde, kanko hoore makko o soodano e ɓaleeɓe. Tawde kanko o ɓaleejo, o sooda ɓaleeɓe, walla o sooda ɓeɗon halfaaɓe, kanko hoore makko jeyi ɗum. Donc, ɗiɗon haalluuji njalti nde ene wayno ko ɓuri heewde républicain ji ñaagino mum yo oppu kanko Mark Robinson. Ene wayno oppaani. Oɗo sahaa jooni noon, sibabude yimɓe heewɓe kadi conseil ji makko, liggotonooɓe campagne makko puɗɗiima oppude. Ɗum ɗo fof kadi tawde kadi Donald Trump kañum hoore mum ko kañum sipportunoomo gila tan, hay sinno woɗɗitiniima hoore makko jooni. Oɗo sahaa jooni ene wayno ko no Amérique, yimɓe jeeyaaɓe toon to Caroline du Nord puɗɗiima rostaade makko. Ɗum noon rostaade makko, rostaade kanko Donald Trump. Ko ɗum waɗi donc, toon to Caroline du Nord, hawnaki oɗon état ma wontu bleu. Ko jiida e ɗum ɗon sondage uji jaltuɗi hannde. Donc, ɗiɗon sondage uji taw waɗi ɗum ko NBC News. Ene wayno ko oɗo sahaa jooni hono kanko Kamala Harris o yarata ko 49%, hono kanko Donald Trump o yarata ko 44%. Ɗum noon ene wayno ko hay sinno ko ene waɗi ko wiyetee, hawnaki virgule aji pour erreur ne waawi wonde heen. Ɗo ɓe njaarata ɗo henne kanko Kamala Harris ɓurde Donald Trump kene wona toɓɓe joyi walla jeegom, ɗum kadi ko avantage. E siftinde on tan ko oɗo ñalawma hannde heddi ko balɗe 39 haade wooteeji arde. Ɗum noon wooteeji baɗooji ñande 5 lewru novembre hitaande 2024. E siftinde on tan ko kanko, kamɓe ɗiɗi fof, kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump, eɓen continue haa hannde waɗde yillaade no feewi, surtout ko wayno leyɗe, ko wayno Pennsylvania, ko wayno Caroline du Nord, ko wayno toon to Michigan e Wisconsin. E surtout Wisconsin kadi ko yalti heen hannde wiya wonde ko kanko Kamala Harris kadi ne wayno o waawi ɓurtaade oɗo sahaa jooni hono Donald Trump. Siftinde on Donald Trump e hitaande 2020 ko kañum hawno Wisconsin. E hitaande 2022 ko kamɓe républicain ji kawno toon to Wisconsin. Kono noon ɗum ɗon donc ene wayno ko sondage uji, haa hannde sondage uji ɗi mbaawa wonde goongira e goonga, est-ce que ko noon jogo wooteeji jogori waade? Donc ene hula hawnaki so tawi ene hawnaki kanko Kamala Harris o ɓura dañde ko wiyetee vote populaire, kono o wasa dañde ko wiyetee en ɓurde so faate collège électoral. Ɗum noon collège électoral siftinde on ko yimɓe, état fof ne jogii yimɓe wonɓe toon ko kañum en ngoni électeur uji, ko ɓeen ndendata ngona ndokka kanko cuɓaaɗo yo ardo, wona o dañi 270 o gootan ɓe mo. Donc siftinde on tan ko e nder électeur uji États-Unis fof hawri ko 538. 38, ɗum noon 138, so a fecci ɗum laabi ɗiɗi ene wayno ko ɓuri heewde ken wiye 1% ko 270. Habaruuji men international ngittoɗen ko toon to Israël, ɗum noon ko toon to Cisjordanie Palestine, hono kamɓe Israël naaɓe ɓe naati toon hannde e bureau mo ganduɗa gayle jaayndiyankooɓe biyetee Al Jazeera, ɗum noon ko gonnoɗo toon to Cisjordanie to Gaza. Enen wayno ko e nder nde ɓe naati toon nde ɓe jamiri wonde ko personnel gonnoɗo toon o yo yaltu bureau ngo e kadi kala bannuji, kala drapeau ji gonnoɗo toon, won drapeau gonnoɗo toon hono suko debbo gooto journaliste baranooɗo toon taw kamɓe Israël takkanoo kamɓe mbaɗi ɗum. Ɓe ngitti ɗiɗon drapeau ji e kala signe uji gonnoɗo toon. Pour maɓɓe wiide ɓe wonde ko oɗo bureau ko uddata hankadi ɗo e balɗe 45 udditta. Ɗum ɗo fof ko kamɓe Israël kadi ko ɗum ɗo woni ko, ɗum ɗo fof yanti kadi koye peeje maɓɓe mbanno. Sibabude nder mois de juillet ɓe kamɓe koye maɓɓe kamɓe ɓe jamiri, ɓe janino toon e bureau kadi Al Jazeera goɗɗo gonnoɗo toon to Jérusalem. Ene won noon ɓe mbi wonde ko oɗon bureau il faut ko udde. Donc won tuggi nden ene wayno ko Al Jazeera kañum waɗatno émission ngaji mum en direct ko à partir de Jordanie. Ko wawi wonde fof ene wayno ko Al Jazeera ko chaîne télévision taw jeeyi ɗum ko Qatar. E Qatar kadi ko leydi ganduɗa oɗo saha joni wallori jeyandi e walloɓe, kamɓe Israël e kamɓe États-Unis e kamɓe Hamas, wadde négociation ko fati en jaam no dañira toon to Gaza. Ko wawi wonde fof ene wayno ko Al Jazeera kañum tan wonno galle jayniyankoɓe, gonɗo toon taw ko galle international. Ko jiida e CNN. Donc kañum tan yaltinanno hen sahaji photo ji, taw ko photo ji ɗe en hay CNN yaltintan ɗum ko. Donc ene yamirore mabɓe kamɓe Israël e taw kadi kamɓe Al Jazeera eɓe pota ɗum ɗon. Eɓe naati toon to bureau mabɓe, bureau Al Jazeera gonno toon hande to Cisjordanie, ɓe jamiri bureau hankkadi yo udde. Ɗum noon ene wayno ko ala fof hankkadi droit walla doole ɗe Al Jazeera jogui, pour e nder leydi Gaza pour wadde kala reportage mo ganduɗa ko fate en haareji, haare wonde toon hakkude Israël e leyɗele walla hakkude muɗum e Hamas walla hakkude muɗum e Hezbollah. Hakkude mum e Hezbollah ene wayno Hezbollah hande wiyama werlima toon to Israël kene ɓuura 100 missile. Ɗum noon won missile aji jeehi ha nokkuji goɗɗi ɗi toon to Israël. E kadi ene wayno ko Israël kañum hoore mum woni koye ɗeɗo balɗe fof woni koye bombardement ji toon to Liban. E tugnade hande Israël ko haali wi wonde ko toɓɓata ko nokkuji mabɓe kamɓe Hezbollah ɗi ɓe jogui, ɗi taw ko nokkuji ɗi ene waɗi ko mbiyata lance roquette aji mabɓe to goni. Ko wawi wonde fof ene wayno Hezbollah koko wino koko yobtoto, surtout enne caggal nde kamɓe Israël naaɓe, e ɓe Hezbollah ene takki ɓe wi wonde ko kamɓe mbaɗi complot ha piège uji mabɓe kamɓe ardinoɓe Hezbollah doole hen, piège uji ɗi pusi, mbari yimɓe hewɓe, e kañum e radio ji mabɓe ɗi ɓe joginoɓe kaldanno. Donc ɗiɗo siftinde on tan ɗiɗon radio ji e ɗiɗon piège uji fof, hay sindu ko compagnie gonnoɗo toon to Taïwan ko kañum wiyano fewnu ɗum, e kadi ene wayno ko branche muɗum gonɗo toon to Hongrie, kañum fewnu ɗum, ndeke branche gonɗo to Hongrie o, oɗon wooda hen. Ɗum ɗo fof ene wayno donc manipulation hawnaki e tugnade galleji, surtout ko Hezbollah. Tugnade enquête Al Jazeera mo waɗi ene wayno ko kamɓe Israël, kamɓe manipuli, pour ɓe pewni ɗiɗon appareil uji. Caggal nde ɓe tini wonde ko Hezbollah ene commande ɗiɗon appareil, ɗiɗon machine ngaji, donc piège uji e radio ji, toon to Taïwan. Donc ɓe pewni ɗum, ɓe mbaɗi hen bomboji mabɓe. En tawa ɓe gandi to ɓe, nde ɓe beela fusde ɗum fof, ɓe mbawi fusde ɗum à distance. Donc tugui nden ene wayno ko kamɓe Hezbollah ɓe kalino, ɓe mbi wonde ko ɓe yobtotoɓe. Ɗum noon ene wayno joni haare, ene wayno ko woni koye risque oɗo saha joni ɓeydade yajde toon to Gaza hakkude Israël. Leyɗele takkiɗe ɗum walla kam ene wayno ko groupe aji ɗi haɓata. Donc ko wayno Hezbollah e ko wayno Hamas. Sifti ɗon ɗiɗo ɗi fof ene wayno ko Iran ɓuuri supportude ɗum pour ko fate arme aji ɗi kutorto en contre Israël naaɓe. Donc Hezbollah ɓe kaɓata e muɗum ko banggue Gaza, ɗum noon banggue muɗum worgo. Ene wayno Hamas ɓe kaɓata e muɗum ko banggue rewo leydi ndi. Ko wawi wonde fof ene wayno ko États-Unis e kamɓe leyɗele arabe ɓe doole hen ene kuuli oɗo saha joni hono hayre nde ɓeyda yajde. Siftin ɗon tan kadi luurodiral waɗino hanki hakkude kamɓe Israël e kamɓe kadi États-Unis, surtout ene wayno États-Unis, pour mumen wiide wonde ko wawata wallude otage uji walla yimɓe dahaɓe toon ɓe Hamas dahi ɓe artude, ko haala taw ko masla ko mbiyata diplomatique. Kono e wayno ko kanko Benjamin Netanyahu, hay sinno en yimɓe koreji mumen ɓe nanga ɓe enen continue mbaɗa seppoji, ene wayno ko kanko wi ko haare nde o dartinta ɗum, ma o continue wadde kala peeje bawɗe wonde beele omo artira sécurité e leydi makko toon to Israël. Toon to Iran e tugnade kadi e radio, e ko Africa News ko haali hen ken wiye ko famɗi fof 30 neɗɗo maayi toon to Iran. Ɗum noon ko caggal nde yimɓe wonnoɓe toon e ɓulli. Donc yimɓe wonnoɓe toon e ɓulli ne gasa ko wiyete charbon. Ɗum noon ko gueɗe kutorteɗe ko fate courant. Taw ene wayno ko ɗiɗon pulli poussière mabɓe. Oɗo saha joni ene wayno ko famɗi fof e kene wiye 51 neɗɗo ene wayno maayi toon, maayi e sababu nde oɗon explosion. E kadi kene wiye 17 ɗum on neɗɗo gañima hen. Tugnade no ɓe mbiya ene wayno ko eɓe continue ha hande won yimɓe hewɓe ha hande won, donc ɗiɗon ɓulli goni koye kene wona 240, ɗiɗon mine uji gonno kene wona 240 kilomètre hakkude muɗum e Téhéran. Ɗum noon ko banggue funnangue worgo Téhéran kene wona 540 kilomètre. Toon to Tchad, e tugnade ko habaruji gumiɗi to Radio France International, hono parti biyeteɗo Parti Socialiste Sans Frontiére, mo ganduɗa gardiɗo muɗum, warano Ñande 29 lewru février ɓennuɗo ndu, ene kono biyeteɗo Yaya Dillo, ene wayno ko secrétaire général makko hono biyeteɗo Robert Ngam, tuggi ñande aljuma nde ha oɗo ñalawma hande andaka to woni. O yaltuno parti o ɗon ko ñande aljuma nde hawruno ko 20 lewru septembre, ko gila nden ene wayno ko o yiyaka hay goto kadi anda nanani haala makko. Ɗum noon ene wayno ko parti o ene tugnade no ɓe kaliri, ɓe mbi wonde ko sibabu nde ko oɗo parti. Kanko Robert Gam hawnay ko mo jogui habaruji kewɗi ko fate hen, kamɓe armée Tchad ko mbaɗata walla kamɓe parti laamiɗo Tchad ko mbaɗata, ko fate hen se ɗum ɗo ji surtout tampinde yimɓe ɓe ganduɗa en ɓe cikke ene lundiɓe. Ene wayno ko ɗum waɗi wonde ko ɓe mbaɗa peeje fof ɓe mbawi pour beele ɓe mbawa nanngude hono kanko secrétaire général o. Ko ɗum woni donc ene wayno ko ɓe tuumi wonde ko ɓe mbi wonde ko oɗo Sadio ɓe paayi, wonde ko hawnay ko yimɓe laamiɗo ko kañum nanngimo kanko Robert Gam. Donc ala fof to nana gila aljuma ha oɗo ñalawma ɗo jarten. Toon to Dakar, laana yiitama toon e maaje toon, ɗum noon ko tufde gonɗe toon to Mamel. Ɗum noon ene wayno ko 48 kilomètre to, hakkude muɗum e Dakar. Laana ka ene waɗi yimɓe hewɓe taw ɓalli, ko ɓalli ngoni hen ene maayi. Ɓeɗon yimɓe noon hawnay ko laana ka ene wayno ko majjuno ka e maayo ko kene wona balɗe walla jonte. Ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe marine, toon to marine national mo Sénégal, caggal nde haalana ummima toon to port autonome gonɗo to Dakar, pour wawde huccande, ka ɗon laana wande ɗum enquête. Kamɓe wonɓe laana ɓe fof ene wayno ko ɓalli tawa toon ene ngoni hen ene maayi. Kadi ɓalli ɗi kadi koko puɗɗi bonde e tugnade ko habaruji gumriɗi, to Sénégal. Donc ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi e téléphone mo kanko, gardinoɗo leydi Sénégal hono Macky Sall mo waddi ɗum e député hono Abdou. Ɗum noon ene wayno ko kanko gardinoɗo, ko mbiyata APR, hono kanko Macky Sall o wi wonde ko omo famna yimɓe ɓe tan hono compatriote ji makko, hono yimɓe habdiɓe makko, toon to Sénégal walla yimɓe yaadiɓe makko e politique toon to Sénégal, ko yoɓe paam wonde ko hay privilège uji makko ɗi ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa kala ancien président ene foti, ene rokke ɗum ɗon, ene wayno ko kamɓe wonɓe laamu moɗo sa joni koɓe bloc ɓe ɗum ɗon. Ɗum ɗon noon firti ko yimɓe yo gandu wonde ko kanko, Macky Sall o meeɗani waddude complot e yimɓe ardiɓe joni ɓe pour yo keɓ laamu. Gila nde ummi laamu ha oɗon ñalawma hande, ala fof avantage, mo heeɓi ko fati e droit ji makko, tawde ko ancien président. Ɗum noon ko ɗum woni ko yalti toon. Andaka noon nde ɗo haare wonande nde kanko Bassirou Diomaye Faye, kanko Ousmane Sonko nde ɓe darani oɗo saha joni wonande contre kanko Macky Sall e contre kadi ni e yimɓe wondude e Macky Sall, holko ɓe woni, holko ɓe ƴeewata oɗo saha joni. Ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi e vidéo ji ɗi kanko, biyeteɗo Farba Ngom, ɗi o yaltini ene wayno ko wi ko galle makko yanama taw ko policier ji e gendarmerie. Ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ministre de l'intérieur neli ɗum, to galle makko yaade wadde toon persécution. Ɗum noon ko wonko ɓe jiilotono. E tugnade no haaliri o wi wonde ko so tawi wonko ɓe tuumi makko e ponno rewde ka kayit gummiɗo, toon to ñawore walla kayit gummiɗo to wawi wonde foof, pour kam au moins o haalane galle makko ne yane walla ko way noon. Kono o wi wonde ko wonko ɓe bonni toon, ɓe bonni toon gueɗe kewɗe kadi ala ko ɓe jiiti toon. Ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa natti wonde démocratie. Ɗum ɗo fof noon ari kadi ko ene wayno ko saaha mo ganduɗa kamɓe Sénégal eɓe pewnito pour woteji baɗoji ñande 17 lewru novembre, pour caggal nde kanko Bassirou Diomaye Faye nde yandini assemblée mabɓe national taw e wullitade makko wiide wonde ko kamɓe laamu kesu ngu ɓe donki wadde, programme mabɓe sibabu nde ɓurɓe jogade majorité toon to assemblée to ko yimɓe, jeeyaɓe opposition. Donc ɓuuri hewde hen ko yimɓe noon ene wayno ko, dejre ala toon to Sénégal oɗo saaha joni sibabu nde, nanggue ɗe ne keewi toon e sibabu nde kadi nanodiral ene wasi wonde toon. Kamɓe gouvernement kesso eɓe ne gullito wonde ɓe donki wadde programme uji mabɓe, saabu ɓe donki hay sinno ko, leydi Sénégal foof wotaniɓe, kono ɓe donki yimɓe opposition ɓe jappa woppude ɓe mbaɗa programme uji mabɓe. Kamɓe yimɓe opposition ɓe kadi ene wayno ko oɗo saaha joni ɓe ne gultina walla ɓe goyto walla ɓe ne kalta mbiya wonde ko kamɓe opposition koɓe goytono nden wiide wonde ko kala kalɗo hunde ene nanggue eɓe ne continue mbaɗa la même chose. Donc holto gonga woni anda ka taw oɗo saaha joni ene wayno ko mbawi fellete fof oɗo saaha joni kam ko wiyede wonde ko fate jeyndiyankoɓe hay goto joni ala liberté no jogorno nden ni, sibabu nde won galleji kewɗi guddaɗi sibabu nde haɗede mumen, jogade jawdi ende poti jogade taw ko laamu rokkata ɗumen walla ko, banggueji goɗɗi ɗo keɓanno. Ɗum ɗo fof ko caɗeele laamu jogii oɗo sahaa jooni hakkunde muɗum e yimɓe ɓe laami. Kanko Farba Ngom noon, e nder haalluuji ɗi o haali, o wi wonde ko hono ministre gonɗo intérieur oɗo sahaa jooni, ene wayno taw kadi ko général, ko kañum kadi ko général officier supérieur gendarmerie woni, e wonno ene foti anndude luwaaji leydi ndi, e kadi wonaa ni tan galleeji njannirte, naatirte, surtout policier ji ne ngara taw ko hay gooto tinaani, naata galle ma ene mbaɗa ko mbela, ɗum fof ko huunde nde ngannduɗaa kanko hoore makko mawo porte plainte, e kadi kala ko bonna toon, ko kamɓe laamu ngu njoɓata. Ɗum noon tuugnaade kadi e haalluuji ɗi o haali publiquement, e kadi o waɗi ɗin vidéo ji, kanko Farba Ngom. Siftindon tan, kanko Farba Ngom kadi koye député ji jeyanoo koye yimɓe ɓe ngannduɗaa, jeyanooɓe parti Macky Sall, Macky Sall gardinooɗo leydi Sénégal. Toon to Mali, ene wayno ko hannde woni ñalawma maɓɓe maanditaare, ɗum noon indépendance leydi ndi, hono yiyaama e ñalawma hono kanko Assimi Goïta, ɗum noon woni ko kanko gardiiɗo laamu militaire ngongu toon ngo Mali ndi, omo wone tenue makko kadi, omo yaha e, omo waɗa ko mbiyata revue armée o to waawi wonde fof, ɗum noon ko toon to Mali. Ɗum noon caggal nde kamɓe Malinaaɓe nde kemno njanngu mbonngu mbaɗnongu toon ñande 17 lewru septembre, taw ko yimɓe jeyaaɓe e groupe waɗboniyankooɓe, taw kadi ko jokkondirɓe Al Qaïda, taw njannoo toon ko école gendarmerie gonɗo toon to, e surtout kadi aéroport maɓɓe international gonɗo toon to Bamako. Hono compagnie ji ɗiɗi taw ko mawɗi, diwannooɗi toon to Bamako walla gaddannooɗi yimɓe toon to Bamako, hono compagnie ene wayno ko Air Sénégal e Air Algérie, kañum en ko en mbi wonde ko kala voluji gummotonooɗi, jahannooɗi toon to Bamako taw ko avion ŋaaji mumen, walla gummotonooɗi toon to Bamako taw ko avion ŋaaji mumen, ene wayno ko suspendi ɗum pour le moment. Sababu nde ɓe mbiri wonde ko caɗeele kisal wood heewaani toon to Bamako. Siftindon tan ko cuggi ñande 17 lewru septembre, haa mardi ɓennuɗo hono kamɓe Mali, laamu militaire ngon Mali, ko ɓe suspendunooɓe kala ko woni voluji faade aéroport international gon toon to Bamako. E siftindon tan ko waɗboniyankooɓe ɓe mbaawino yande aéroport he. E tuugnaade vidéo ji ɗi ɓe kolli, ɓe mbaawino duppude won avion ŋaaji, won surtout won avion gooto taw ko kanko Assimi Goïta, ko ɗum o ɗannorto. Ko waawi wonde fof ene wayno ko dartinde ɗiɗo avion ŋaaji arde ɗumen toon to Bamako ko caɗeele mawɗe kadi jogorɓe ɓeydande kamɓe laamu maɓɓe, kamɓe Malinaaɓe. Surtout caɗeele ɗe kadi ko sababunde ko faati commerce, ballooji e nguurndam toon to Mali. Siftindon tan ko ɗeɗon peeje ɓe ngoni oɗo sahaa jooni, kamɓe ardiiɓe toon to Mali pour ƴeewde deññude ɓerɗe yimɓe, surtout yen yimɓe ɓe liggotoo en, taw ko partenaire uji maɓɓe internationaux ji, pour hollude wonde ko leydi maɓɓe ne deeƴi. Donc, ene wayno ko kanko Assimi Goïta e nder discours mo waɗi hannde, o wi wonde ko maɓe continue waawde haɓde e yimɓe waɗboniyankooɓe, ɗum noon ko jihadiste uji. E kono ene wayno ko faama tan wonde ko ɓeɗon jihadiste uji nene continue heewde doole, e surtout kadi jogaade pellital haɓde e gouvernement maɓɓe kamɓe toon to Mali. Cakkitorɗen habaruuji men international ko toon to Burkina Faso, e tuugnaade kadi e communiqué binndaaɗo toon, ɗum noon kono kamɓe gouvernement militaire mo ɓe gardi toon, e taw ko ardi ɗum ko kanko capitaine Ibrahima Traoré. Ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɓe ƴefti décision kala ko faati e neldude ko ɓe mbiyata ko faati e nebam karité, ittude ɗum toon to Burkina Faso, neldude ɗum caggal leydi, ɗum hankadi koko haɗa. Ɗum noon ene wayno ko e tuugnaade konngol makko kanko gardiiɗo leydi, kanko gardiiɗo ko faati en commerce, biyeteeɗo Serge Poda, e kadi e kanko gardiiɗo ngalu leydi ndi biyeteeɗo Aboubacar Nakanabo. E no ɓe kaaliri kamɓe gouvernement, ɓe mbi wonde ko ɓe njiɗi wonde ko kala produit ji, kala ko geɗe ɗe ngannduɗaa gummotooɗe ko faati karité, yo waaw huutoreede ɗoon e nder leydi hee pour mbele usine aji goɗɗi ne mbaawa huutoraade ɗum. E kadi e nder communiqué jaltuɗo goɗɗo kadi ɓe mbaawi wiide wonde ko kala ɓurɗo waawde ɓeydude ndema muɗum pour dañde ko faati conndi taw ko blé, conndi makka e conndi kadi gawri ndemiri e geɗe keewɗe ngannduɗaa ko faati e ndema kono mbiyetee toon, ɗum noon ma rokke njeenaari ko faati kaalis. Siftindon tan kamɓe Burkina Faso e tuugnaade kadi e habaruuji gummiiɗi toon ko kamɓe ngoni leydi ɗiɗaɓiri caggal Nigeria. Ko ɓe mbaɗatnoo produire ko faati e karité ene wona, ene abbo ken wona 600 000 tonnes. E nder hitaande 2019, ɓe mbaawi dañde heen ken wona 60 million dollar. Ɗum noon ko ene wayno ko hannde oɗo sahaa ɓe mbaawi wiide wonde ko ɓe kaɗi hankadi oɗo produit kala ko faati e karité yaltinede ɗum caggal leydi. Siftinde on tan karité kadi no ɓe mbii ni ene wayno ko Ene wayno ko produit karité o, ko ɓe mbi, wonata koye lekki, lekki kadi ene wayno ko, so tawi galluɗe ɗe guittama, ene wayno galluɗe ɗe kadi ene mbawi waylede gonta beurre. Aduna o fof ne ñama ɗum hen, e surtout kadi ne ɓeyde hen ko fate, kadi margarine ne ɓeyde hen, fate nebbe meje ne ɓeyde hen. Karité kadi ko produit kadi kutorteɗo no fewi, so tawi wonko ittete hen kadi ne wawi hutorede ko fate no ɓalli. Ɗum noon ne wandi ko fate cosmétique. Tugnede hande habaruji gummiɗi toon to Africa News. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare, ko ɗi habaruji min jogonno on hande e oɗo ñalawma dimanche, hawri ko 22 lewru septembre hitande 2024. Yen mbaalo jaam, ha janggo kadi, on jarama.